joni Lexeiba TV arti waɗan ɗon kabaruuji men e ɗemgal pulaar walla fulfulde ene jeeya e gardini kabaruuji meɗen jeetati lewru Mboyo woni mars ko foftere rewɓe yuɓɓinama ma en jokkodir e Dieynaba Kane woni Dieyni Mamma ko wona ɗum ko en dañi sankare on biyeteɗo Daouda Djiggo ma en kefto hen Facciro Bobo Jamde woni Doro Jeeyi ko wona ɗum ko coftal ɓalli fugo koyguel ma en ja ha nde ɗon tedde wiyeten jiilaw jaam e nder remba jogorɓe ardade ngel ɗo kawguel fayodinguel biyetegel fugo koyguel ɓerɗe dañani duuɓi nogas bandiraɓe musidɓe tedduɓe woto ndire woto dirte joni Facciro kabaruuji men e ɗemgal Pulaar sattirde mo Lexeiba TV FM kabaruuji men e ɗemgal Pulaar ɗo e sattirde mo Lexeiba TV FM nder leydi kam e caggal leydi yadata mon ko musidɗo men Haaruna Bayaa lolirɗo Mamadou Demba Sy joni ko kabaruuji mon e nder leydi kam e caggal leydi ɗo e sattirde mon Lexeiba TV FM. jam wale mon jam hiire mon jam ñalle mon hono nde weeyoji ɗi mbaadi e nder windere nde kala hannde ko dew hoore birne haywri 14 lewru Mboyo ma mbiyen mars hitande ujunnaji 2021 no mbirɗen e gardidi kabaruuji meɗen jeetati lewru mars ko foftere rewɓe ma mbiyen lewru Mboyo hitande ujunnaji 2021 hawri hen joni ala no mbatten so wona jokkodiren e oɗon mawɗo meɗen jinnaɗo men woni Dieyni Mamma Kane ma en mbaw jokkodirde makko no hannirta ni jayde Lexeiba TV en ngari ɗo jokkodirde bandiraɓe meɗen hettiɓe jayde Lexeiba TV ko fate ñande jeetati tati ujunnaji 2021 lewru mars sen kaali tubankore ñande wikko ɗum ko darde debbo ko debbo teddiniraɗum e windere nde kala ñande hen en dañani joɗatɗo ko hande dañƴen fartan e wiccitde bandiraɓe e haalande ɗumen ñalawma meɗen ñande jeetati tati nde ko hande dañƴen en ñaguima bandiraɓe tardema baɗɗo hen o on noon wona ko neɗɗo yiiɗi dañata koko dañi tan damata kadi wonano neɗɗo wi way kono wi tan wayi ko hande deno hoddiri haaji foti yen kuccodire bandiraɓe. Haaruna a jarama ko mbiɗa debbo wona ñalawma 8 mars o tan foti herorade ñalawmaji ɗi fo debbo ene herori ɗum kono nde tengtina tan ñande jeetati ko gollal manggal gollal mantinigal nder windere nde kala kadi jeyno sababu gollal ngal ko ɓiɗɗo debbo cuusto casɗo kirarɗo debbo hono muɗum fo e nde windere nde fo rendi dagnani ɗum oɗo ñalawma ɗum tagi oɗo ñalawma so arti rewɓe fo en dokke mbadum men ha timma hokke nimagu muɗum mono foof adda gollorgal muɗum holla darde muɗum e fandare muɗum e ɓesgu mum ha tengti noon e ɓesgu ɓiɓɓe rewɓe debbo kam ene jogui ko waɗata tan taw fadani oɗo ñalawma surtout hande oɗo aduna mo gonɗen mon fof mo jiiɗa wonto dillata ngam hirande ɓesgu muɗum ha tengti e fate e rewɓe woni fof ɓe ko yeeyoɓe ɓe ko ñootoɓe ɓe ko mooroɓe machallah ɓe ko gooboɓe hande mo jiiɗa fof hay ga e palatuji rondiɓe ne mbaɗi hen jeygu ko wawi wonde fof ngam añde yowitade won noon hande oɗo aduna ko aduna horam daña balleɗa ɓeydaneɗa ɓuuri mbasa ñaagoɗa mbasa dañde ko jiɗɗa ko ɗum tagi hande debbo jiiɗa fof e nder windere he wonto dillata ko dillata ko kadi kala dañƴo hen gartam ene jokka kadi haalana goɗɗo ɗum woni ñalawma o so ari mon fof ene dogana ñalawma o e ɗon pulaar ne wi hirande ñaame jamma fewje ñalawma eɓe dogana ɗum e nder lebbi kewɗi ɗi ngam tijjade ñalawma 8 mars o so ari mate ɓe mbawa yaltinde kadi yimɓe kettunoɓe ko gonga e darde mabɓe koɓe darino e bangyo bang pour faddade ñalawma 8 mars o Haaruna jarama min ko tayragal mbaɗan ngal kadi wona mboɗo ñoota robboji walla mboɗo ñoota kilitaji ala hande oɗo saaha dartoɗin ko wadde darabuji e wadde naforongaji wadde pañuji gueɗe rewɓe tan eko faati noon
lesa renaki hadde oɗo jamanu geɗe ɗiɗi sa ɓeydima additade hen so gueɗumani hen aɗa foti hen yarude yeeso yeyde ñamde yeyde ko fate rewɓe lima mbiya ko ɗum ɓuuri hewde windere nde kala min hande dartorimi ko wadde darabuji mboɗo waɗe commande mboɗo ñoota kadi tan mboɗo yeeya ko ɓuuri hewde ko watte ko commande mboɗo waɗa nappuji kadi ko mbaɗanmi ko kadi ko nappuji ɗi darabuji fof ko coton 100%. Ko ɗum woni gollelam hande Haaruna ko mboɗo ñaagui kala debbo dillowo hande e nder aduna he ha tengte hono am e fayles tawi cellal duumingal ene woode jomum koyo daro tan darano hoore muɗum won noon jomiraɗo wi ñaaguiɗo ɗum fof ene rokka ɗum kono en hersa dariɗo e nangue beccal ala hen kersinigal hersini tan ko jooɗade ene yowiti won noon hay soko ɓiye mo jibinɗa e reedu ma sene waɗanma ñande fof tan so ɓooyi ma wonde ɓernde muɗum jiggi ganda kadi ko ñagotoɗa ɗum ko ɗeɓi tampinde ɗum hande ala fof jooɗiɗo mo jiiɗa fof kadi meccal jiɗɗa fof hande a waɗata aduna on jiiɗiɗo pañuji ɗi ñotanmi ɗi mi waɗani kalisam mbo yeeya ɗum ɗo somi haali tan on jalata kono kadi ne waɗi gartam hen ha fewi on jii ɗum ɗo ko kesuji Evian e kesuji Gloria ndendinanmi mi sooda sifoŋaji e baguiji taw ko coton mi waɗira junggam mi waɗirta machine mi waɗira junggam ɗo to mbanmi bulaji ɗo ko keesu Gloria mi ñotat ɗum ha fewa mi watta ɗum e pañe oɗo nab on jii ko coton 100%. mi fondat ɗum bang bang kala kadi edda darabo ene wawi yadude pañe mum façon nabbo kadi ene wawi yadude pañe muɗum dendagal ɓiɗɗo debbo to woni no woni yo ummo o dado o darano ɓesgu makko gam janggo caggal makko wawa sumtanede kene nafam en jii debbo baɗɗo 8 mars dangnanɗo rewɓe 8 mars o suusino o saasi o dari o darani hoore makko rufe debbo fuu to woni e yimɓere he donc mboɗo ñaagui sukaɓe rewɓe ɓe kala so neɗɗo janggani ala meccal omo jooɗi so ɓooyi o latoto ko loonde kam neɗɗo ne egga nawora loonde nde to hoɗi fof waɗa hen ndiyam neɗɗo noon sa nafata a nefata so ɓooyi tan a nefete mi wasino bandam men ɓe kamɓe fof yoɓe gummo ɓe ñaago Allah Allah yanta hen yo Allah wallu wallitira en haldanno e moɗon noon ko banon debbo mawnon yummon goggo mon sehil moɗon giƴon Dieynaba Kane walla Dieynib Kane ɗo e Nouakchott gam jayde Lexeiba TV eyyi Allah jarama goggo Dieyni gam jayde Lexeiba TV so en ummima ɗon jaɓanten aduna ko meeɗi yettete ko natti oɗon jaydi yanke sallu mawde toon to wiyete Golal Média e toon to wiyete Golal Média mawɗo mabɓe Doro Gueye ma mbiyen Bobo Londe ɗon kadi o waɗi hen timtol payidingol no feewi ko wona ɗum ko joni joni ko ala no batten so wona jokkodiren e Bobo Londe aduna ko ni ko haaloɓe min mbi wona mawni maya ko gayni maya sallu mamaru Golal Média tolima yakare sooƴi kono soyani sabu ko kanko wiyanno en ko golal ko ko fimde fiɓinde e yidde gonɗude hawrande mi yenanama timmal yilirde golal lottuno huftidindu windere golal kumpitowal woɗɗuɓe ɓadiɓe ete joni kam hewɓe paami baara jagal men ndeke noon mbiyaɗen ko yo en ɓeydu darde e tinnare jeyɗi konngudi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗi kaldaka ɗo wufre mumen ko Dawouda Abdoulaye Sada Jiggo saldu mamaru Golal Média tolimi ko kanko ɗeɓinno en wonde ko joni puɗɗotoɗen o layno ka ko alkabisare 4 lewru mars hitande 2021 yontere tan ko adi jaltugol makko aduna wonno ko alarbare 10 lewru mars hitande 2021 e yeeso nene makko bandi ko debbo Maymuna Jiggo e Amadou Diop mo Golal Média ko haaldano ñande hen ko jangtortako ɗo ko kaɗo wasiya jeftinoka ka wonno mbiɗen mo Dawouda miñam min nani mi jaɓi yo Allah waɗanen jaam Dawouda mo Golal e médiaji Dawouda mo Golal Média e médiaji Dawouda mo jumtuka haala laaɓɗo kabaruuji dande teyde welde heɗade yeehi jandiyankagal hattoto ganki baba dunde halayɓe hattoto kono ma a heddo yeruji yontaji garoji yo Allah yurmo yaafoma ko noon tigi cottal ɓalli est ce que cottal ɓalli
nden no mbiruɗani ko noon sport coftal ɓalli en goɗɗoyta hen nde wonno jeeyidaɗo ngal ko tal Abdoulaye Tall mo awteno yañade nde wonno so en durtima e championnat mo mbaɗanno Lexeiba Gorgol jaaɓi ha tirti dañani wadde e ɗum ɗon e fof e wade noon maɓe battoy ɗum lawol gongol ko wona ɗum ko ma en jokkodir lawol gongol ha ɓuuri yaccade on Silla Gueye jodniɗo en to Lexeiba Gorgol ko wona ɗum ko jiilaw jaam e nder no fedde wiyeteno woni ko Lexeiba Gorgol eɓe jogani yuɓɓinde ɗeɗo golle payodinde gam wadde tournement sukaɓe dañani e duuɓi nogas so tawi Allah jaaɓi ma on gartoy e gueɗe ɓurɗe yaade so Allah jaaɓi eya dubbande kabaruuji men e ɗemgal pulaar gasi ha laaɓi ha wilcar pulaar wi ko duggere weeli ko foof a yiyata tubak ene yeeya goro bandiraɓe musidɓe tedduɓe walluno en ha kabaruuji meɗen mbawi walluno en kabaruuji ɗi ha mbawi latade gaato fanniyankagal ko minen haadi Baya Dia ɗo e haalirde nde ko Haaruna Bayaa mo noddude Mamadou Demba Sy ene heɗen to karalagal gongal towdengal e montage uji mum ko sibaɓe si bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnodiren daggodiren iɗam bande ko jiɗanɗa hoorema ko ñallen